hande yaltande aɗa fofto voilà hein woni kay te kadi min famminma hunde fof pawmi ɗum koye juuɗe amma jani jibi souvent tan jahatmi toon mi contrôleur mi jeewa gestion mabɓe aɗa andi waji ɓe kam sa woppiɗi ɓe hakkille mabɓe tan ligguey o voilà yarata noon ɓen hayso taw volonté wonno ɗo henna il faut que sahaji tan eɓe jiima mais sehlam mboɗo hersiri trop même hersata sababu nde mbana sababu nde hakkude ma e Dieynaba en fait je me sens un peu coupable sa yimbimami je me sens un peu coupable woni hande so Dieynaba yalti galle o so Dieynaba wi ruttoto galle yummakko en fof ko sababu nde sabu haala ka to iwru e ko addi ɗum ko fof ko min c'est vrai a haalni kam secrètement mais d'autre part kadi minnene yiyandam j'avais même pas pensé que peut-être sa haalni ɗum e Dieynaba ko ni wonata réagir mais somi andino ko ni wonata réaction makko mi woppitma e décision mo jettunoɗa première fois ha cuɗɗa haala ka pendant 10 ans mais pour min e yiyandam je me suis dit que il fallait que o tina ɗum parce que ɗum ɓuuri kadi omo rutto omo yaha omo safroya omo perte ɗe kalisaji ɗi ganduɗa sincèrement wona toon woni bono endroit o mais quand même je suis vraiment désolé mi fusi galle ma wona sababu ndeyam wona sababu ndeyam et je suis vraiment désolé mi yidano affaire o yaranma copain an fotani haalde ɗum an sa fewnani gallem a fusata galle am an sa wi ni min tan wiyat ko min fusi galle ma ah non non si non tout sauf ça parce que ko min humi dewgal Zahra ko min humi ko jidda wiide ko so jeewo galle jalti galle kay ko min humi Zahra a fotani haalde ko an fusi galle am an a fusata galle am deux choses différentes an a fewnat gallem a fewnat mi min yoro aɗa tampe e min c'est normal parce que minima ko hanki wonno yanti hen Moussa Diallo guila nde o wi kam kadi guila nde o ari kadi hakkille makko déjà donc non tan wawata waade c'est vrai j'avais un peu senti que mi waɗi comme fotani wadde mais alhamdulillah aussi kadi no dañɗa o ngoɗo miijo no dañɗa aussi ndeɗo yiyande ko heddi ko inchallah hoto min mami artiri Dieynaba ha e nder galle yoro an ko wadda fof e min
a foti waɗ oɗo haalanam ɗum c'est vrai jaɓɓen koyɗe men jiyen maayo ngo seeɗa jewten ko ɓuri yaade hannde kam mi yettani ha Ternyata mandian, ya. D'accord. kaw mam ni jeena walla ka kaw makko Comme c'est ma cour. aɗa andi jeena ko kawde debbo resa Si, voilà. ko min woni gorko makko Je sais, madame nous le fait. ko min tijjano Je te connais très bien. Rendement. C'est bon, c'est bon. Merci. Oui. Taw da fo adane WhatsApp. Aïda, quoi, aduna mo wana quoi. C'est bien. Le wuli non, wuli hande trop. Bon, moi je te laisse. Hein. Non, bismillah. Ouais, la femme, mais j'ai beaucoup d'activités quoi. Ok. D'accord, pas de souci. Donc, hein, D'accord. on fait comme ça. Ok, bye. Merci. Ok, au revoir. Ok, monsieur. Bye. Adiarama. Ciao. jano yewni noon Mbaɗɗa e yewnanimi Tidiane haala hewga ka mi wawa ɗum anani garmi tan pour haalendema mi commisimi safrade yo Allah wallu ete mi yi hen gartam no feewi noon Aïcha. Oui, mon cœur. An téléphone ma nana vivre tam. Hé, mais mi yejjit mo daw. Nana vivre tam. Da. Kalidou noddata. Kalidou. Et tout? Ɗeɗo balɗe fof mboni kam nodda. O okkani téléphone am o jam. Noddat jamma, nodda ñalawma, nodda subaka, nodda kikiri. Mi notata ko ɗum. Bon, ma taw ko cohluɗama ɗe tan. Miɗa andi ɗum. Ayino jaami nde hôpital. Miɗa ƴeewa ɗum. Ala presque ko heddanani kam. Ni hen tenen sikkata ko yaay mum waɗi ko hakkude mum e bamum ko min o woni responsable. Non, ma taw koye Kalidou hanga ka ha non jogum ɗo. Rewondere Kalidou. Bonne dagal Kalidou. Tarima aduna o fof. Aïe. Il ose m'appeler encore.
je décroche ba non yetta kaalidu tamu moom dëgg yàlla fotani miijaade ɗum ɗon il est tellement têtu non ɗum ɗon ala needi zéro non non ɗum ɗon moom wonaa miijo makko wayi soko reenaaki kam ko futmi ɗum ko haal ñande kalmi ɗum ɗo mayul leydi laabi jeeɗiɗo o naata hen non non l' essentiellement dal kala ko wawi wonde hen adi ko sa andi haala ka juutal ko ɓiye an ka gorgol makko Ay. haala fotani wonde hakkunde mon hoto ɗum ɗonin hoto ƴettu appel o ala needi wonma évité sah wonma évité hen kodmi soko wonan ɗum hani min irtodiri e galle wonma évité par ce que ɗum ɗon moom moƴƴani ayi accata way mi waddata hen haalam ayi wonma évité Wonay. nani wonma évité l' essentiellement dal hoto ƴettu appel o par ce que ko mbimi nane ko tan eyyi wonma évité joni noon min mbaɗi mi yemi ƴeewoya barma mo eyi d' accord eyyi ole somi Ƴettumo de. ƴetti ɗum dañat bus o soko ƴetti ɗum e hoore mum mannen ko gandanɗa ko guila jibina ha joni meeɗa nandin ko wayni ina kam andi boom mi rokkata ɗum haydara noddu ha lakere kikiɗe mi jabota ko Ana ñawli finde de. Ñawlata finde ko ɗaani. Ko han ma ɗanaade? Ɗaanoto ni ko pinndumi ñam. Min mi ɗaanaaki haa weeti. Sababude holɗum? Sababu nde Zahra Jara. ko Zahra haɗi mi ɗaanaade. Kono noon Amnata Zahra haɗiraani mi ɗaanaade sababu nde honko ɓurimi de. Waɗi kam ɗaanaade noon jammaaki o. Kono alhamdulillahi rabbil alamina taade kaalidam selli arte dow jam Alhamdulillah. mi yettiri ɗum Allah. Wallahi. Kono noon wawa weɓirde noon tan e juuɗe maɓɓe. Sabande holɗum? Taade oɗo plan yehi yaari ni ko plan B natantuɗo. Wote dow yam. Ren hoorema, rento. He mbeɗa andi ko mbiyata yimɓe rende ko kulata ko ɗum hankanti ala caɗele deñu hakkille ma yero ma artu ha juuɗam ɗoɗo min wimama kadi somi haalnima ɗum aɗa foti ɗum jabde. Anduma no feewi. Aɗa wawi ɗum ko ɓuri ɗum aɗa wawi ɗum. eyyi kay wona andi ko ɓuri ɗum mbeɗa wawi ɗum wadde somi haalnima ɗum tan yobru ñamade ko min woni jeero galle. Entrez. Aïcha. Ma série. Mbedde ma di kap moƴƴani Même pas. te portal ma kadi gonnoɗa mbeɗani Ayi, nan ɗum mbeɗi koye foyde message uji ça va aɗa selli mi yewnima Ansata aɗa weeɗaka mbeɗa mi tampi wadde min ɓurma yewnude ayyo an wonɗo yiide an kam a yahata hayno guilenne haade mi yaade Maroc a yaltatano mi arti kadi a arata hayno hay galle men sarata a artide a andi kam ko wonno ɗo ko feera change ɗum kam wona lawol a yaltat seeɗa kay ani mais mi yewnima min ɓuuri mi haali ɗum sax a ñande he jami toyo galle gogga aminaji jottu no feewi moƴƴi min kadi ayi o koye feewi anda jami to to hon debbo goto est ce que wona oɗo ni guel kaaliɗo o tawi kam da e wañi he guel kaaliɗo no wiyete kadi wallam kali sa mbiyata merci beaucoup e ko wima o tawi kam toon kombo waɗami affaire aji gandantanɗa dal on wiyami an ya accu kaaliɗo ko min omo haala da hay gandantanɗa dal min mi famani te wanda min kaali komin ɓooyɓe ko avant ɗum ɗo asa jooɗo wodde an kali sa tawima ha nder wañto wima ɗum ɗon foof na tewe galle he mimitinaɗe hen haydara eyye a o haali gonga de accu gorko makko ande ɗum mbiyata kam a ɗum mbiyanmi de par ce que kam koye kaaliɗo ɓe ɓoydi te ala to rewɗani e makko ha ɓuuri min no ɓoyɗumen kaaliɗo ko mbeɗa andi mo mbaɗa yiɗi kaaliɗo mais ma séri tawi ko gonga tan jimmi tan ko mbaɗa tourné place kaaliɗo jiruɗa goɗɗo ko moƴƴo par ce que ane kaaliɗo ko c'est de l'histoire ancienne eywa ande ko mbiyata kam e non wona ɗum andi gonga weɗe allah te mbeɗa andi kaaliɗo ko o yiɗi te ala fof to ɓe ndewɗani kali sa waɗimo assisté hunde foof kaaliɗo yehino ɗo ha wayno kangal ni
wonda ni to daroto mais kalisa wadi mo canaliser arteri mo nani mo nder yimɓe o feewi donc so wimo ko on yiɗi tan s'il te plaît accu ɗum deejo ɓuri en tout cas mi tawi min ɓoyino de non mbiɗa andi ɗum ɓoydi mais yidde yahata ko haaji mum ɗi noon mbiɗa wadde moƴƴi allah ko moƴƴo ma dañi moƴƴo inchallah eyyi joni noon accel tan haala sahanti mbaɗa tikkanta kam non ala probléme joni noon jinnomi ko ɗofta kam onto ƴewya sehlam goto ayno min kam mi arti il faut mi ƴewya kala ne gandaɗa wara kam ɗoftam ga ɗoftam to en accam tan mi deejo ɗum a neɗɗo changeat e tranquillité mi change o wattu yaltude kono jooɗa e tan yaltat seeɗa mbeɗa waɗi changé saka mbeɗa waɗa changé a yaltat da kono jonde mo moƴƴani a yaltat kay accam dal mi deejo mi jooɗo min ko ni jirdinmi ɗum tan calme tan haydara watta kam dérangé bo ne heewi andi ko tawi ƴettata no majjoto so Allah jaaɓi majjotu koy angam beele ka ceeraɗo kadi ceera kalisia gogo bébé Aïcha gonmi e noddude ni gila hiccanki ha joni omo sali ƴettude téléphone makko omo andi ko waɗi gogo Aïcha mo ƴettu koy boy mi haalanma anda hakkunde nenam e babam kala no wayi waade ha yettiɗo fof ko bébé Aïssa kañum gelɗon waɗi ɗum manikance wala anda ɗum wonma winno wona e no wayi famɗude hakkille noon wayi heewde te kanko tan woni conseil e babam neɗɗo famɗude kay nafata ɗum ko heewa hakkille wona o aɗa jogui caɗele mi serani haala ndema ɗum noon natirtu ga yaltere ga hen neɗɗo ene ƴetta aduna o foof waɗa ɗum probléme toujours ko aɗani haala toujours ko aɗani duga toujours ko aɗani nodda toujours aɗani adda caɗele kadi sa renaki ɗiɗo probléme aji ayno poɗɗa ɗi ko noon tan porta a jogata ko ɓandu haala kara boy aɗan ko jiɗmami haalande min ko kalanmami ko mbaɗa andi ɗum bel et bien ay affaire famille o min mami natta ɗum bomo haalande déjà par ce que so mboɗo haalanma a heɗota ko ko kalanmi ko sa yi mboɗo noddoma omo sali ƴettude par ce que omo andi ko waɗi ko sa yi baba yeehi ha yetti oɗo niveau e second nenam fof ko kanko waɗi ɗum par ce que kanko meeɗa weldude e nenam te mami haalane gueɗel gotel gogga Aïcha kala ɗo min potti ko haalama o haalata e haalam o wiyata ko toujours toppiriɗen jinnaɓe men toujours jaggodiren toujours wata jaɓen aussi neɗɗo nata hakkude men exactement ko noon noon wayi ɗum woni ngato wutta aɗani ngato wutta woni bébé Aïssa sa yimo noon o wayi ko haalantuma dow e ko waɗata less jiiɗa wona gotum kala ko babam naati tan kanko nannatamo hen kanko e conseil aji makko kono oɗo ngol ɗo lawol ma won mo coûte cher kadi ɗum moye ngal ɗo dawal naata e dawal gongal boy aɗan ko hollum walla mo dawal e nawal and mami woppe haalande probléme famille on bo mais ala non wala probléme non parce que aɗa andi kala ko parce que non parce que kala ko ɓurti koko rufata eh merci ana à chaque fois so mayri ɗo ko hoɗum hen te so ana yiiɗa haalnede gonga so tawi yiiɗa haalnede gonga jaggude jaguirɗani tan martema ko tonggu dasi fof marto ay teppere joomum ata e o noon mi waɗay ok mais Moussa so taw ko haalde gonga mi tampi Yacine appel jamma appel ñalaw mi foftata mi danotako tous les jours mon téléphone sonne mi famminimo mi haalnimomo kono donkumi tan o faama hakkude amen gasi définitivement franchement no muusimi trop ndeɗo balle mijonomi ni ko change de numéro kono mi wawa change de numéro o parce que client naɓe mi heewɓe ko oɗo numéro jogui deuxièmement
so noddi kam numéro makko mi jetta o jetta numéro Aminata Sarr o noddami hen so noddani numéro Aminata Sarr omo jettani sahaaji numéro Ba Ali noddami hen donc ɗum noon woni ko tampinta kam franchement mais sehilaɓe fof ganda kadi ko yidde tan mais wona pression kadi mo foti fawdema o fotani fawdema tan pression ñande foof appel aji tan o anda holko gonɗa e dow mum omo jaggumama nodduma min mi haalanimo no waɗatma ni ko noon wattami ha ah bon ah oui min mi ɗanota ko jamma mi ɗanota ko ñawma saaha fof a yi yero ko kalduɗa yero ayo to tolni ɗon nini mbima war sese yero maɗin hen déjà ina wayno min pamodiri artude ka gartowo sa wimo ina wayno min pamodiri ko aɗan donogol aɗan tottomol espoir o dañat espoir par ce que ko gartowo non ko gartowo yero a wawa min kay mbaɗa heɗanadema so waɗi noon ko ala hen mi artiramo kono wiidemo o artata ɗum wona ko jaɓate wona ko nanani mais wawa artude pourquoi wawa artude mais comment c'est-il fait que o suudami mi jibinani Kalidou a ɗaccanam haala Kalidou ɗaccanam haala Kalidou an Kalidou mbetono ko enen indi mum so haali ɗum c'est parce que ko laawi tan c'est parce que ko laawi an debbo aɗa hokka ɗum milliard uji son ceeri wima meeɗa waɗan demi debbo aɗa hokka ɗum million ngaji son dugdimi o wima meeɗa waɗan demi so haali ɗum ɗon par ce que ɓayɗo c'est le moment propice mo wawi widema noon laawoɗa pour mbawa jiiɓade mbiya ɗum ɗo il faut mi rewa ɗum hannde gonga ko min o haalanno ɗum holmo haalni ɗum voilà holmo haalni ɗum Yacine wonno koye ñohde mo ñawata wonno koye haaldude e sehil makko nde o haaldata e sehil makko o ruttiti o wi sehil makko min mi jibinani Kalidou ɗen ɗon bale desmi Zahra ala o wi somi yiiɗi mboɗo wawi resde hakkille rewɓe ala ala wases o haalni sehil makko o wi o jibinani Kalidou min woni mo jibinani Kalidou mi wona sehil makko haalan ɗum sehil makko hono Yacine no selli holno neɗɗo ardata e sehil mum mo ganduɗa wona joom galle ma wona bande wona mo jiiduɗa aɗa wiya ɗum oɗo secret janggo e jaam son baddi c'est ça e tende o haalanno ɗum o tinano Aïcha nana heɗomo Aïcha artiri haala ka hayam yero min de mi ɓooyi feldema ka sehilam maɗa jogui audace haaldudema no jiɗirmi kono kadi Yacine nana dekona min ɗum ɗo meeɗa ɗum tinde min cikka noon koye an o huccito haalanma ɗum o haali ɗum ko sehil makko yero rewɓe yo wot ko mayata e deedi mabɓe ko mbawɗa haalande joom galle ma ko mbawɗa haalande jinnaɗo ma wonko kalanta cehilagal ne ƴetta congé so ƴetti congé kadi hunde fof no haaldoye hen mi jaɓani ɗon somi yimo kadi joni momi haalamo non jarani par ce que wonno kaldirta e makko o sikkat ko way amin jeewa peeje nomin gaddinimo raison pour laquelle et du genre woppumo nder c'est tout juste min appel aji makko ɗi tampinami c'est pas possible ete sahaji ni Zara e ko wayni ni fof ina muña ɗum mo yi appel aji makko Zara exactement Zara no waɗi mais c'est une femme exemplaire wona kanko ala probléme to banggue waaji o mais Moussa je te dis que c'est une femme exemplaire aɗa andi nomin badde mine Yacine holko waɗi o wi kam Yacine yaltata galle o par ce que Yacine so yalti galle o nguru makko bonat inde makko bonat wiyete kanko wiyete ko kanko fof kanko gila nden ha joni omoni rewɓe ina woodi ete ono yinno yaltinde o anda kadi oɗo nan haɓo caggal makko pour yo jooɗo e galle o arte galle n'importe quoi minde Allah no wawi tan o noddami ɗo tan téléphone taw ko an joddimi ɗum tan jinnomi o noddami ɗo téléphone tan taw ko minema joddi har nana kaldu mum ko ma andu min banggue mo ndewatmi ma mbaɗa waɗma pression mi hokkanimo kadi yaware fadema